internet Actu Thiès ak Vision Africaine TV ñoo ngi fii ci mosquée omarienne tey nag mu yom ak 3e jour de la ziara annuelle dédiée à Thierno Seydou Nourou Tall à Thierno Seydou Nourou Tall et Thierno Mountaga Ahmed Daha Tall fii nag tey dañoo def exposition bu mag sur l'œuvre et la vie de Thierno Seydou Nourou Tall pèlerins yi ñëw nañ dugg si nañ bu baax a baax ngir xam exactement kan mooy Thierno Seydou Nourou Tall. Sëñ bi dañ lay laaj rek lu toll ñu Thierno Seydou Nourou Tall tey ñu def ay exposition mu ñu wone lu bari loo xamante ne jot na ko dund exposition boobu lan lay def ci jullit ñi. xam nga nit pour nga xam mooy kan wala nga teg ko place am wala nga fonk ko il faut nga xam jaar-jaaram mooy tax nga am bët boo koy xoolee sunu maam ji nag di maam Thierno Seydou Nourou Tall ibnu Nourou ibnu El Hadj Omar Foutiou Tall al Gadawi di wàllu yàlla bu mag di xutbul akbar di fardul jaamiw exposé bi tax mu am solo dina la wan jaar-jaaru maam Thierno Seydou Nourou Tall fan la jóge yan dëkk la jot a jaar yan rencontre la jot a def ak nit ñu baax ñi ba ci wàllu politique ñan ak ñan la mës a seqal ndax boo xoolee presque bi muy ñëw Sénégal boobu dégg na turu Seydil Hadji Malick Sy mu bëgg a xam mooy kan boobu fekk na lépp lu nit yàlla di am moom am na ko ci wilaaya ak ci xam-xam ci baatin ak ci zaahir foogoon na ni yàlla bindatul lu ko féete kaw boobu yeggoon na ci wilaaya sax ba nga xam ne su la nee ana diw nga ne ko mi ngi France wala mi ngi Mali bu tegee loxo bi daj kooku kon wilaaya fa la mënoon a yem mais bi mu ñëw ci maam Seydil Hadji Malick Sy lu bëri maam Seydil Hadji Malick Sy daf ko seq ak moom ci tarixa bi ak ci àdduna ndax tamit fu bu ñu bañ a fàtte ni moom diplomate la aussi ci wàllu xam-xam ndax dafa amoon ubbeeku ci àdduna bi mu ñëw dajeek Seydil Hadji Malick Sy fekk boobu it Seydil Hadji Malick Sy gis na ko gëmee ko ndax lan li mu nekk deretu El Hadj Omar Foutiou Tall Seydil Hadji Malick Sy takk ko ci wetam taf ko ci boppam ne ko nag dootoo dem da ngay toog ci man looloo ko bàyyi woon Tiwaawan mu yàgg fa ak maam Seydil Hadji Malick Sy li lay wan ni du ku ndaw da ngay xool sëñ Babacar Sy li mu am ci wilaaya cër bi mu am ci yàlla bi Seydil Hadji Malick Sy di dem Màkka dafa ne Thierno dénk naa la sama njaboot. kon tey mën na noo wax ne diggante Thierno Seydou Nourou Tall ak famille El Hadj Malick Sy diggante bu yàgg la. bu yàgg la ndax Maodo jotul gis maam El Hadj Omar Foutiou Tall moo tax bi mu gisee sëtam rek dafa mel ni ku gis Seydil maam El Hadj Omar moo tax mu ŋànkoon jàppoon ci Thierno Seydou Nourou daf ko doomam daf ko taawam ba daamul def dara Tiwaawan te wowul Thierno Seydou Nourou Tall balaa moo laaj suñu Babacar wala El Hadj Abdou moom lay njëkk a laaj lu ko Thierno wax loolu la ñuy def. Thierno Seydou Nourou Tall boo gisee exposé yi léeg-léeg nga gis ko muy ànd ak ay tubaab léeg-léeg nga gis ko muy ànd ak ñoo xamante ne bokkuñu tarixa ndax loolu firndewul mbaaxaayam ak bëgg a boole ñëpp mu doon benn. waaw mooy sagesse bi ma la wax sànq ouverture bi mu am ak diplomatie boobu moo ko may loolu ndax xëy na côté religion bi lañ ko gis mais bëri na sax lu mu dem seex ak Senghor ci wàllu alal ci wàllu xalaat. ba ci xaalis daam na ko lebal Senghor daam na ko lebal or ay lingots d'or yoo xam ne Senghor da ko daam jël yóbbu ko ci trésor française ñu denc ko foofu yooyu yëpp seq na ko ak moom. ànd yi mu ànd ak ñu mel ku mel ni sëñ Fallou ku mel ni sëñ Issa Laye ku mel ni Mame Baye Niass ñun ñëpp dana ànd ak ñoom ñuy waxtaan jamono ci diine ji nuñ ko war a taxawalee. kon diplomatie boobu moo am ak sagesse bi même européen yi bu ñu daam ñëw fii Senghor doo ko daam woo di ko laaj xalaatam ci réew mi ni muy doxee ndax xam-xam bu yaatu bi mu amoon ak xam jamono bi mu xamoon jamono. relation fraternelle bi mu amoon ak doomu El Hadj Malick gi par exemple boo jëlee ku mel ni surtout maam Abdou moom yeggoon na ci sax bu gisee maam Abdou da koy matt ndax mënul woon téye boppam ndax cofeel daam na xëy toog këram yónnee kër maam Abdou ñu woo maam Abdou mu toog. Mame Abdou bu ñëwee ne ko Thierno loo may doyee mu ne ko dama laa bëgg a xool rek doyuma la dara da koy xool di ko xool bu ngoon Mame Abdou ñibbiwaat Gueule Tapée kon loolu nekkul lu ndaw
loolu rek lañ ci bëggoon yokk pour wane ne ku amoon ku bëggoon Seydil Hadji Malick Sy la ak njabootam njabootu Seydil Hadji Malick Sy déggaloon ko ba ci xalifa bii ñuy wax ki fi nekk actuellement di sëñ Mbaye Sy Mansour presque ci loxoom la jaar presque téewoon ci loxoom bëri na ci tarbiya yoo xam ne moo ko defaloon ba tey foo xalifa bu waxee rek da koy tudd ndax cofet bi mu ameen ci moom ak mbëggeel bi jiɗmi kalna men ɓuure galle Cheikh Oumar ha e yante Alhaji Seydou Nour Tall taw koko tonga sabu namde goɗɗe ma garema si caggal lettude Allah sallallahu alayhi wa sallam e ñaagade weluya Allah wona ceerno men Cheikh Tidiane Sharif radiyallahu taala anhu ñaagade weluya Allah wona ceerno men Cheikh Oumarul Foutiyou wona kadi e dendagal seeremɓe meɗen e waliyaɓe men e jinnaɓe men caggal ɗum eɗen jetta Allah no feewi Allah badɗo en yinɓe o waɗi en o subti en e nder yimɓe he kadi o waɗi en kadi julɓe o subti en kadi e nder julɓe ɓe o waɗi en kadi tijjaniyankoɓe o subti en kadi e nder tijjaniyankoɓe ɓe o waɗi en yardano meɗen labtunde woni Cheikh Oumarul Fouti radiyallahu taala anhu mo ganduɗa hande waaji goto wi o wi arrajulu lladi wulida fi Fouta walawlahu lakana alwirdu tijaniya an yafuuta fi Fouta o wi ko Cheikh Oumar ko on ɓiɗɗo jibinaɗo e nder Fouta so wonano kanko on jibinaɗo e nder Fouta ma laatotono wirdu biyeteɗo wirdu ɗariqa Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu ma faatoro yimɓe fuutankoɓe ɗum noon kala fuutanke dañɗo gueɗal e laawol Cheikh Tidiane walla mbiyen Sénégal naji walla mbiyen Afrique meɗen ɓaleejo caggal Allah e nelaɗo ko Cheikh Oumarul Fouti radiyallahu taala anhu e hakkude Seydil Hadji Malick Sy e Cheikh Oumarul Foutiyou ene wayno ko jungo nano e jungo ñaamu walla mbiyen ko endu nanuru e endu ñaamuru gati Cheikh Oumarul Foutiyou nde o muyni e Cheikh Tidiane nde o ari nde o heewi nde ko Seydil Hadji Malick muyni e makko Allah waɗi ceerno Seydou Nour Cheikh Oumarul Fouti radiyallahu taala anhu o jibina toon to wiyete Muuña to Mali Allah soggimo ha addi mo ɓogge 1914 kadi ko nden hitande ceerno Muntaka jibina nden o yindiri e Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu Seydil Hadji Malick Sy wonanimo jinnaɗo wonanimo ceerno gila nden kadi fof makko e itti o rokki Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu ɗum waɗi so tawi ɓe cubtima ndeɗo hitande ɓe jinniri ɗum galle Seydil Hadji Malick ɓe mbaɗi ko teddugal ngal Allah wanno gila adana teddugal gongal hakkude galle Seydil Hadji Malick e galle Cheikh Alhaji Oumarul Fouti radiyallahu taala anhu wadde nden ɗum ko yettere Allah ɗum saabi ñalawma o ene yooɗi ñalawmaji ɗi fof ne jooɗanno eɗi jooɗanno no feewi kono noon kadi oɗo ñalawma kadi omo jeeya e ñalawma ɓurɗo garɗude kadi e ñalawmaji teddugal tan no yoniri Cheikh Oumar o wi hoore makko wonde yaayude nasab makko o rutti ɗum e Foutiyou on wawno wiide Oumar ibnu Saïd on wawno Oumar ibnu Adama kono o wi ko Oumar ibnu Foutiyou ko ɗum o winde defte makko ɗum o waɗi fof wadde so joguima taani ko jibinama Mali artiɗo kadi ƴeewi en wawno ƴewde nde ɓe tawnoɓe won lebuji ɗi o waɗa ɗum e sara makko ceerno Seydou Nour Cheikh Oumar kono o ƴeewi ko fuutankoɓe o addoy ɗumen o waɗi ɗum e sara makko kala hande gonɗo ɗo fayide baɗɗo ɗo fayidagal woni gando muɗum to banggue diine gando muɗum to banggue aduna a garage nde ceerno Seydou Nour Cheikh Oumar wadde so ziyara o wayidani fuutankoɓe fof ndiiri ngari ha wayi no Makkatal Mukarrama walla ha wayi mana no umra kamɓe yimɓe fof ndiri ngari hawrude ɗiɗo ñalawmaji ɓe ngari ko ruttude teddugal ngal ceerno Seydou Nour ruttuno fuutankoɓe no wonnoon ko tedduɓe ko Allah teddini ɗumen Allah yaltine mabɓe kadi koko teddi woni Cheikh Oumar Allah yaltine mabɓe koko teddi woni Cheikh Oumar Cheikh Oumar ne wawno wonde tan ɓenna kono noon o wi ko min mi mayata onon wona pour omo wuurida men ha abada tan ala omo wuurni on wuurde men ha abada kono hatta ɓesgu makko kala nde o maayi woda koye kala ko oɗo maayɗo woda ko yalti e muɗum woda ko yalte on mo ganduɗa ene daro ko daranino ko ha ila yawma yubason nde ceerno Seydou Nour ɓenni ceerno Muntaka ari yimɓe mbi wonde ceerno Muntaka wawa gollude ko ceerno Seydou Nour golluno ko kono noon ay o golli ha yimɓe pawi hen guiri mumen hande koye zamanu ceerno Bachir Muntaka ɗa Cheikh Oumar kono koye zamanu khadimul hadara woni ceerno Madani Muntaka man Muntaka Cheikh Oumar to ziyara o yarunoɗo e hande ɗo ziyara o tolniɗo yimɓe gandat ceerno Madani wonko ɓeydi hen ɗum noon ko yettata Allah no fewi ɗum saabi fuurankoɓe so gari ɗo ene jiito koye mumen soɓe gari ɗo ɓe jiito komin ko pular nanta ene haale
tawata ko almuɓe ene jangate ko jangdeeli gonɗi Fuuta ɗi jangate ɗo laawol Cheikh Tidiane birdetegol ngol ko toon ko ɗum wirdete ɗo baaruji birdeteɗi e jamaji ɓeɗen Fuuta ɗi en mbawno arɗoɓe canza baaru ne mbatta baaru jolfuɓe kono ala hay ko baaruji ɗi gonni ɗo ɗum noon ko yettata Allah no fewi enen jetta hen Allah ko teddugal wonande enen foof ko teddugal wonan Fuutankoɓe oɗo baraɗo présenté enen ñaagui kay yo taw men e jaam o maahe no fotir ni enen fof batta ɗon lieu de pèlerinage gandanɗa hoore ma Cheikh Oumar enen jawi gueɗal ɗo yittinangal e Sénégal par ce que enen gandi jal makko yawti ɗo aɗa andi modestie jafoɗa in moƴƴi mais minen min mbiya ɗum c'est l'art des faibles yonti gueɗal men itte tottiɗen ɗum wona haare wona haydara mais ko fodde Cheikh Oumar hande yettimo gandanɗa en jii conférence mbaɗaɗo e Thienki hollirama fof histoire Sénégal hay Hitler ndoɓe kaɓande mum Charles de Gaulle ko ceerno Seydou Nour eɓe nataniɓe halwa hayno ko haaltaki pour andide tan hande wona affaire tokos galle Cheikh Oumar on gëdde noon mo jogui ko poɗɗon ittinede ha timmu enen Allah machallah yimɓe ko almuɓe assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh bandiraɓe julɓe hettoɓe e yeɓoɓe Vision Africaine TV ɗo e rawdo Seydou Nour Tall hande koye ñalamaji taɗɓo e nder ko wiyete ko ziyara Alaji Seydou Nour Tall e ceerno Mountaga Tall en calmini hohoɓe men diine en gardini hen khalifa général de la famille oumarien ceerno Bassirou Mountaga Tall en liftini hen khadim al hadratul umriya woni khalifa ceerno Mountaga Tall woni ceerno Madani Tall serviteur de la communauté oumarien kanko jeeyi tigui walla mbiyen julɓe tigui jeeyi wullago oɗo ñalamaji noon hol jeyɗu ɗum ko Alaji Seydou Nour Tall e ceerno Mountaga Tall yo yurmede Allah wona e mabɓe julɓe fof gari notade hande noon eɗen kuccidi ɗo e seto woni délégation mo Leboudou Doué e gardugol imam woni délégation Doué e gardugol imam Abdoul Karim Wat ene wonde Djibril kañum woni Almadda e wonde kadi Alassane Sall e El Hadj Sall e Mamadou Djibril Seck jaynanko mawɗo mo Bambilor FM Baba Seck min calminima e nder e kuuɓal joni noon ko ɓoyata tan totten Almadda yimanen ɗo seeɗa garten e ñalamaji almarhum Alaji Seydou Nour Tall e ceerno Mountaga salamun ala khairil bariyati amada salamun ala samsin tusamma muhammada salamun ala nuri salaman kad ahmada وقد أخلقني سوق وقد سلت جلمة فوزا فإني أنسبوه نرقب هو المصطفى يشفي الورى بدوائه أتاه مريض يستكي أذن دائه ولا يرتدي إلا جل شفائه يروم دنوا ثم نصر بنائه إذا الدين لم يكمل فلا كانت الدنيا حمدنا الذي أحيا الورى بإسائه على باسه فينا ومنا بمائه إذا سر محجوب بداي بقائه يسوق علينا الأشدون لقائه إذا خاب عن عبد وسر فلن يهيا صلاة على الهادي الورى بصفائه سلام على من عادهم بدوائه سلام على من خصنا بزكائه يفرغنا إسلام خير خبائه إذا الدين لم يكمل فلا كانت الدنيا صلي على محمد سيدنا مولانا محمد عبده ورسوله boyata tan eɗen kuccite imam Abdoul Karim Wat hollo yiyande mo jiiɗa ɗiɗo ñalamaji teddinaɗe Alaji Seydou Nour Tall hakkude makko e galle Alhaji Malick en jeeɓi hanki l'islam laaɓɗo ceer julɓe fof hakkillaji garti elle hanki ko makka gonɗen walla ɗen mbawi wiide ko makka fuutankoɓe e oɗo dingaral mo Alaji Seydou Nour Tall wiyanno nden yimɓe gari en goytanmo sukaɓe en kewi arduɗo o wi goppeɓe jaaha saabu oɗo galle maison de jeunes ma ñalawma ara wona galle mawɗo holko woni yiyandema e ñalawma hanki o assalamu aleykum wa rahmatullah wondiraɓe min calmini min juurima alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah kadi newnande en tawtirede hikka hitande fof enen garanno elle hitande fof kadi golle ɗe ene ɓeydo
enen jettirɗum Allah enen jettirɗum Allah te enen jogii njorto ko ɗum ndam wonande Afrique fof denndaangal alamul islami ko ɗum ndam muɗumen saka noon Sénégal saka noon fuutankoɓe tabarakallahu fuutankoɓe fof ndendi ɗum sa ari e ziyara o ma taw ɗo denndaangal leƴƴi fulfulde ene kawra ɗo e denndaangal julɓe ene kawra ɗo hay leƴƴi ɓe gona fulɓe ene kawra ɗo ene ummo kede sous région fof ene gara kawra ɗo sa yii ɗum a weltoto sabu ko ɗum ndam fulɓe ko ɗum fayidagal yo Allah junno ɗum ha juuto enen ñaago Allah yo Allah fillin ɗum e jeese meɗen taw enen gara kawrten hen enen ɓeydi to banggal arjigaji men de banggal limanagal ngal e banggal manani joni celle ɗe yo Allah waɗan men ɗum sattante banggue Allah alay seydi noon kañum ko Allah waɗno ɗum ko o roni ha timmi e tanika ɓayre kanko o wiide ko alay seydi Nouru noon jibin ɗum ko Cheikh Oumar enen gandi gurdam mum no wayi walla enen nana no wayi enen gandi ko makko ko Allah meho kadi woni ɗon ko hunde nde woni hen ko jibinita hen ɗum ko wilaya o heddi ko doole makko ko jangguɗo o rewiɗe seeren ɓe ndewata haw o heeɓi ko seernaɓe fof keɓano caggal ɗum kadi o ngobbi haw yetti martaba ɗo woni ɗo ɗum noon enen so tawi en dañi tani ko biyeteɗo Seydou Nour e ko waɗɗo e Sénégal ko anda ko wonde ɗum ɗo masalan e o ɗam ɗo guuraɗam ɗam ɗo eɗen gandi Sénégal e hoore mum keɓgol mum indépendant intervention makko walla Afrique e hoore muɗum intervention makko nen hen te enen gandi hay premiére guerre mondial intervention makko nen hen sino wona ɗum guerre o gasata enen gandi ɗum janggama te ko lollina yimɓe ne gandi ɗum te Allah ne wawno wonno Cheikh Oumar ko resi ko pap o resani e Fouta o resi tan koye ladde hakkude Mali tan e Guinée ɗum noon fuutankoɓe ngala hen kono Allah sogui ɓesgu ngu artiri e juuɗe meɗen ɗum waɗi alay Seydou Nour oɗo ɗo jooɗe jappore nde o feccu galle ɓe payi Louga ɓe payi to goto fof o totti ɗum place muɗum o rokki ɗum gueɗal muɗum o jippini ɗum e jipporgal mum moƴƴal ɗum waɗi noon ɗeɗo golle ala ko ɓuuri ɗum wadde fayida enen ñaago Allah ndeɗo annore yallah ɓoyni ɗum e jeese meɗen ɓoyen arde tawtorede El Hadj Malick ndo yi ɗum nde El Hadj Malick yima nde wi ko serta e makko o wi kanko ko janggo omon ceerno Amadou Mouhtar Sakho o suwa ɓarde taw on wima ɓarata noon alay sago humɓaɗa to garta o wiɗum beel mo rutto somi yeehi to ceernam ma ñaago yo yaafumi ceerno o kala no waɗirti haalmude jaggo heddo ɗon waɗi feere mbela heddumo ɗon wimo yo yiilu naggam komo yiiloro duwaw kono noon o yeehi o woni yiilade ha Allah rokkimo ɗum o duwdire ceerno o ari El Hadj Malick o ndo ari El Hadj Malick maɗa ko tara buyi tan kono noon taw gasni gandal fof ha laaɓi El Hadj Malick o heedan ɗum fof o heedan ɗum e golle ɗe o heedan ɗum e laamu Allah rokkunomo sirruji wonko noon El Hadj Malick itte junngo makko El Hadj Malick wonko jaɓana kañum wonko yiɗana waɗa ɗum waɗi sirruji ɗo jognoɗi heewi hen on wimo ko yo waɗ ɗum e bata o wedde yo gueeƴ yo accu ɗum woodi ko yolo hen heddi ko heddi hen ɗum o yeltira ɗum o foof yallah junnani min ha juuta salamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Allah a jarama ceerno imam Abdoul Karim Wat to Doué joni garten koye wonko jiɗɗa fawde hen Seck ceerno joni noon ceerno Seck hanki a yi oɗo ñalawma baɗɗo ɗo hannde hanki hadara o no Allah deeƴi yimɓe ɓe ne ɓerɗe ɗe yimɓe garti e ɗum ɗon kono noon caggal ɗum ɗon kadi eɗen gandi galle o ko wiyete suudu Allah o nana heblane so ziyara o ɓenni tan kuccinokoy koye liggey mahde e juma Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall président de la république fuɗɗi hollude kanko ma wonko waɗi e ma o daran ɗum kono noon ceerno e gurdam mum o wi kadi fuutankoɓe oɗo ketta hen caggal te hande kadi ɓe caggal nde ɓe jewti gurdam Alhaji ceerno Seydou Nourou Tall yimɓe fuutankoɓe kamɓe fof ɓe mbaɗimo bawi agoro fof ma addu hen jawdi mum holko woni wasiyaji ma julɓe ɓe fof yo mbaɗi hen juuɗe mum nde tawno ɗo woni juma ɓurɗo mawnude e juma Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall wonande daral ngol Fouta Cheikh Oumar Foutiyou jogui gueɗe tati woni khalifatullah fil ard khalifatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi ummatihi khalifatu Cheikhna Ahmed Tijani fi talamisi holko pawata ko ceerno haali ko Allah jarama so ceerno haali minen fof minen poti yontinade hen so woni e dow yamirore makka mbasi to en fuutankoɓe tan yo gandu ɗum ɗo ko ndam muɗumen yo gandu ko ndam muɗumen daro hen
e ballodiri e ceerno madani saabu ceerno madani ko fuutanke te omo jogii wune haa wune o timma sabu omo waawno hawrude laamɗo mbo wayani no Macky Sall ko biiɗo mom hel juma ka haa laaɓa mo acca heen kaaƴil gootel ngel mbeɗa barkiniro mawɓe ɓe hono ceerno Mountaga en te ɗum haali ɗum ko yeesam te ko baɗowo ɗum kono yidde ceerno madani e fuutankoɓe o wi ko Macky Sall yiɗi koko ɗum jiɗɗen hay goto woto yaw mbuuɗu mum hay goto woto yaw ujunere nde jogui hay goto woto yaw million mo jogui mbaɗen hen fof no heeƴa laal Allah ngal ɗum noon enen fuutankoɓe enen e Macky Sall fof ken fuutankoɓe e dendagal leyɗele sewdiɗe meɗen goto e meɗen fof addude doole muɗum mbaɗen hen beela ndam o kadi ene ɓeydo wona ndam haalpulaar en fof won ndam dendagal tijaniyanke Allah jarama a jarama e totto baba Mamadou Djiby Seck kañumne ƴeew ko heddi hen a jarama caggal nde jiiɗen ko hol diine ɓe ko kaali ko eɗen gandi oɗo ñalawma hanki ala fof mo notaki ñalawma o ɗum noon ko leydi Sénégal ko leydi gotiri yimɓe kadi ko Allah ne hokki teddegal jaam kisal Sénégal e diine Sénégal yimɓe fof ko ɗo dadarto e galle Cheikh Oumar Foutiyou joni duttoɗen e ceerno Seck joni noon kono ma tongan en e ɗemgal wolof ha yimɓe ganda ko gonɗen e dow mum ɓe nana kadi ko gonɗen e dow mum kamɓene kadi ɓe notima hanki min jiiɗo galleji diine fof e kuuɓal ɓe gaari ɗo hanki léegi ceerno Mamadou Seck sunu naataange bu nekk yoo xam ni Bambilor FM ndax da ngeen tënk ci kàllaama wolof lu Serigne Imam Abdoul Karim Watt wax ak sunu ceerno Seck mu waxoon léegi ci pulaar. jërëjëf. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin su ko defee rek ñu jéem a tënk li ñi baax ñi njëkk wax ba pare lu ko tàmbalee suñ mag bi di imam Abdoul Karim Watt imam ca Doya àndoon ceek Jibril Bubkar ak suñu doom bi di Bab Ibra Seck naka noonu ñi fi teew ñëpp Alsan Diagia Sall ak ñi fi teew ñëpp su ko defee li nga doon wax lu am solo la daanaka wax bi tënk nañ ko ba pare lu tax ñu tënk ko parce que xam ne Cheikh Oumar mooy kan mbir mi boo ko àndee ba ci Cheikh Oumar rek daanaka du ñu waxati kenn parce que Cheikh Oumar yàlla da ko may yoo xam ne ni ko sëriñ bi waxee léegi yu doy waar la yu doy kéemtaan la wax ma la rek ci wàllu xam-xam wax ma la ci wàllu wilaaya waaye mag bu mu doon rek may na ko ci lu bëri ndaxte sëriñ boo fi tudd ci Sénégal wala ci Afrique bi yaa xam ngay tizaan am na fu mu jaar ak yow wala am fu mu jaar ak say maam wala say sëriñ kooku li ko yàlla mayoon muy mag moo ñu ko yóbbee. te booy xool tamit Sénégal yàlla jox na ko loo xam ne joxul pays yu bëri fii ngay gis murit nga gis fi tizaan nga gis fi xaadir nga gis ki chrétien même mais ñoom ñëpp dañoo déggoo kenn yàqalul sa borom dara te ku ci yëkkati sa bis ñëpp dañuy taxaw sa wet. damay naan loolu nag ak a neexoon Sénégalais yi seen bopp xam ko kon ñu war ko véhicaliser dans le monde bi ci bopp war ci jànge parce que tey boo demee ci réew arab yi am na ñoo xam ne ñoo bekk benn gox benn diine mais neexoowuñu nga dem léegi lu mel ni Centrafrique ñu ngi foofu jullit yi ñeneen di rayante mais leçon boobu Sénégal waroon na ko véhiculer ba ñeneen ñi xam ni ñu dundee léegi nag bu fekkee ne dellu nañu ci li nga doon wax bërëb bii nga wax bërëb bi bërëb bu doy waar la ndax wilaaya am na ci yoo xam ne dafay mag taarix ëpp ko parce que fii balaa moo njëkk di nekk maison de zone njëkk na nekk daral ni daral foral nekkee fële ñu bëri dañ ko umpale mais temps coloniaux yi temps boobu daral la nekkoon fii Cheikh Oumar bu muy dem Makka dafiy jaar parce que saa yu ñu waxee daral rek ñu fay taxaw ay pël lañ doon ay kaxel pulaar ñu fiy doon dafiy jaar gisanteeg ñooñ boole li ñu amoon jox ko mu continuer dem mag bu mu wàññeeku tamit ñëwul pour toog mais dafa ñëw am beneen mission bu koy xaar muy jihaad te war ko yóbbu ay Maleeg yooyu dafa ñëw fekkaat leen fi ñu dajale li ñu doon dajale dem. yàlla mi nga xam ne dara teeyuñu dem ba mu mujjee fii ñu tuxal daral bi yóbbu ko ci àll bi boobu tubaab yi soppi ko fi def daal di koy def maison de zone boobu nga xam ne point de loisir la woon monde bi yëpp ñoo fi doon daje.
ay yeneen lañ fi doon def dem na ci sax alaaj Seydou Nour mi nga xam ne moo fi mujje ci yeneen jamono yi am na ñu ko doon wax fale maison de jeunes la mu leen di wax maison de jeunes mooy lan mu ne ay kër xale la nee bu leen wax kër xale foofu ay kër mag la lam doon junj am na lu mu ci xam maamam jaaroon na fi mais am na lu mu doon junj moom ci boppam fii la war a tëdd kon loolu lépp nga gis ni feeñ ne am na leneen tamit loo fi junj sànq ne El Hadj Seydou Nour yàlla da ko mayoon moom it sëriñ bi wax na ko sànq dafa doon Cheikh Oumar ba mu mat sëkk moo tax mu doon boole daan na wax bu fekkee doom rek doy na ma ci Cheikh Mountaga mi nga xam ne doom magam la ndaxte boo demee Aïssa Kami Soko ak Fatimat Kami Soko ñoo bokk ndey ak baay Aïssa Kami Soko moo jur Seydou Nour Fatimat Kami Soko moo jur Ahmadou Mountaga Cheikh Oumar Ahmadou Mountaga Cheikh Oumar boobu moo jur Cheikh Oumar Ahmadou Mountaga boobu Seydou Nour boobu bu muy jógee Mali di ñëw fi Ahmadou Mountaga boobu la fekkoon di papay Thierno Mountaga bu muy ñëw sax di dugg moom léppam boo ko xoolee rek bambar la da doon wax man mi seetub Cheikh Oumar la ñu naan léegi waaw Cheikh Oumar ku jóg rek ne seetub Cheikh Oumar ndax ci meloon na mag yooyu waaye bu mu demee ba gis magam boobu lu tax mbir mi neex lool ñu ngi bàyyeeku ba ci Mali mais kooku bi nga ko gisee da ko gàttandi ko ay yooyu Seydou mi ñama ngi ni mbir mi neex ko loolu moo tax moom it mu nekkoon kuy boot ni ko sëriñ bi waxee sànq kenn ku nekk bu ñëwee ci njaboot Cheikh Oumar ñii mu sànni leen Louga ñii mu sànni leen Kaaya ko yiɗa ko haalede wawa haaldede e jonde baɗe ni kono ko ɓuri ko hen tiidi tan ko wasiyade yimɓe ɓe si Allah noddi a nootiyota si Allah huɓɓi duɗal wedde hen docitalement mbaɗa hen laggal ma beele ma ɓeyde wawñade saabu sa arani ne ɗum hatta roɓɓe arde te ko huɓɓata koko huɓɓat tan ɗum ko fuutanke noon kam ne hersini wasa arde nde tan fuutanke kay ɗum ɗo ko enen tan mbaɗna ɗum te ko Allah woni ɗo ko Allah meho arde kadi arde jooɓari mum ɓuuri fewde arde nde ne fawo yimɓe nde si jomum wawi ardude jooɓari mum kala ko tawma ɗo moƴƴi tawanima ɗo kam marde jooɓari ma yo Allah wallu min beltima e mano nan musidɗo inde nde mi jaggani ɗum no fewi Aliou Babsi min beltima e ma no fewi saabu min meeɗa haalde radio saka noon goɗɗum ɗum noon so tawi a rokki amen guel ɗo tawel no guel wayni yomin jewti hen ko hunde nde ganduɗa min belti hen no fewi inen gonde mawɓe amen ɓeeɗo yo en tuwi fof keddi nen ɗo min beltinimama no fewi yallah rokki sago ma e ko jahata ko Allah timmin fandare te liggodirta koye Allah ma Allah fewde foof assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu assalamu aleykum musidɓe yeɓoɓe Ayawo Vision Africaine TV segondirgo e actu sen ha hande eɗen ɗo e juma omarienne guir yuɓɓinde ha hande tan ɗum ko ganduɗa kañum woni ziyara o hande noon hawri e 3e jour eɗen mbawi wiide ñalawma tataɓijo e nder ziyara o ɗo to kaldanme moɗon eɗen gonde ɓe ganduɗa kañum tigui goni dariɓe woni mouvement omarienne mayn jewtiɗo mo ganduɗa kanko woni Dieynabou Ba ko hoorejo mouvement o Dieynaba mi accuma calmoni e minen goni mouvement Oumarienne wonko waɗi saawi ha heewi wonko wone nder mouvement Oumarienne ko sukaɓe yarlitiɓe dariɓe wonde soldat Cheikh Oumar gardani ɗo fijirde gardi ɗo tan ko yirade baraji ɗi e barkinade barke tawade ɗo Dieynaba Ba kanko tigi woni hoorejo mouvement o aɗa andi tambade ɗum ko ganduɗa kañum woni organisation ko hunde nde ganduɗa ɗeɓi sattude no fewi so tawi won probléme uji ɗi dañoton hen gartana hen yimɓeɓe mbawa famde tigui rigui wasata saabu ko wiyete ko tan neɗɗo so ardima hunde fo ma wiye hunde fo ma nan mamin ƴatte mamin piye boluji mamin tongue mamin ƴatte ala fof ko min nanata hen kono wonno komin soldateɓe min mbi ko minen goni mbawi talen en minen fof amin mbawi wadde ɗum supporté e koye amen ha almudagal tan min gardani haydara saabu sa yi ɗaccuɓe rewɓe mumen uddi cuuɗu mumen ngari wonko ardi ɗumen ɗo cahan addani ɗumen ɗo woppuɓe rewɓe mumen ngari ha ziyara o waɗi wonko gardi ɗo ko yilade barke o kono wadde kala ko wawi hen heɓtade amin mbawi ɗum muñde min jaɓiri Allah saabu barke Cheikh Oumar sikki ala Dieynaba e nder ziyara annuel hawri koye 40e édition ceernajo o heeɓi suuɓade titonde wonde haala crise des valeurs e ɗo ɗo leydi ndi tolni ɗo beele temo arani ɗo foti arde
fotino arde ko ɓooyi eɗen jetti Allah noon en jetti Cheikh Oumar en jetti ceerno men ceerno Madani Mountaga Cheikh Oumar noon min mbiyata ko kanko tigi lomtini amen ɗo Alhaji Seydou Nourou Tall hande minen mbiyata ceerno Madani ko jaalal leñol ko haala ɗo ko fonno waɗede gila hanki taw hande arani amin jetti hen Allah nde oɗo message are amen goto amen fof kadi no jottirino ɗum kadi ma waɗe ko ɗum tagui amin jetti hen Allah amin jetti kadi deyɓe sababu ha min nani faaɗo haala amin beltin te kadi koko foti wonde foti wonde noon tigui Dieynaba Ba hol wasiyaji tan ɗi gopponta rendo ngo yewti caɗele baɗeteɗe ɗe ko wayno haalande neɗɗo ko haalani takkude neɗɗo wujjande neɗɗo walla kadi wadde neɗɗo gueɗe bonde an hol wasiyaji ɗi basiyata julɓe ɓe nder rendo ngo kala baɗannoɗo yo woppu kala jinnoɗo wadde horo wat par ce que ala fof ko dañata hen jaaha ƴeewoya Allah ɓuuri ƴeewoya barkat par ce que kala ko mbaɗɗa e aduna ko ɗum tawrita woni moƴƴere ma woni bonnande ma ɗum noon wadde ƴeewen abbade ko moƴƴi ko mbaɗen ko moƴƴi ko kala ko boni nderde ɗen no jiiruɗa ziyar hikko so tawi rawane ɓurno welde walla hikko ɓuuri fewnitade holno jiiruɗa gueɗe ɗe mbiyami hitande fof ɓuuri kala hitande arde mbiyata ko hitande fof ɓuuri par ce que kala hitande ari mbiyata mataw ndeɗo hitande ɓuuri hitande ɓennude ɗo nde ko tagui gila e kaɓirde gaddeteɗe ɗe gila e changement uji yimɓeɓe no yimɓeɓe jarata no yimɓeɓe pawirte ɗe goto fof tottirte e goto fof no jaggata sa yi mbiyata mataw ko hikka sah mbiyata ɓuuri e noon en jetti Allah no mbimamini hen won jagguɓe hen wonɓe caggal ɓe jaggi ha foti no foti ni eɗen jettaɓe hen kadi jarama Dieynaba Ba ko kanko tigui wonno hoorejo mouvement omarienne ko kanko tigui kaldannoɗen e makko en ji konngudi makko payodinde ɗi suuti fewde ziyaro kono kadi wasiyaji baɗɗi fayida ɗi waɗi fewde rendo ngo Dieynaba Ba Allah jarama bandiraɓe musidɓe tedduɓe Oumar Sone kañumne koye mouvement o jeeya hande en ji ndeɗo hitande ceernajo suuɓima haalde crise des valeurs kono kadi arti e ɗum ko ganduɗa kañum woni maftugol juma o enen Sénégal naɓe beele enen en ɗeɓani yeɓade ɗum ganduɗa kañum woni galleji Allah ɗi saabu kala e saaha ballal walla yahde lawol nana kesene joƴƴina ɗon gaare mbaare Allah mbaɗane kohe moɗon eko fewte juma o beele enen hay sikki ala hayso tawi en goni julɓe en ɓuurani yeɓade ɗum ko ganduɗa kañum woni cuuɗi Allah ɗi tembo ceerno fayo temɗaɗo kadi ko tembo ganduɗa mbeɗa sikki oɗo saaha hande min mbiyannomi hitande ndeɗo ɓennude ndeɗo arore ponɗen julde ko juma o taw paari yimɓe julɓe no tinni kono laamu ngu no foti wattude hakkille kadi e wawde tinnade walla julɓe saabu julɓe kayen dewal mumen Allah tan jogui ala ko neɗɗo dañane aduna so wona rewde Allah yidde aljanna neɗɗo yiiɗi aljanna noon faare koto aljanna dañete aljanna ne dañe halwar tawde aljanna ne dañe halwar ko Cheikh Oumar yimɓe gomi Cheikh Oumar yimɓe jiiɗi on tagi ɗumen yiɗede ko kay jogui lawol Cheikh Tidiane mbawɗen rewde hen ha mbawen dañde malal mbawen nadde aljanna wadde so tawi juma meɗen darima ha oɗo waktu heelaka fewdaka min wonko ɗum bonnani walla paɗona wonko ɗum bonnani ɗum saabu fotani wonde min ko noon mbimi foti wonde ko so oɗo saaha hande kesuji joɗɗini e nokkuji ɗi wawa hen waɗede versé ha heewa ha ɓuuto waɗe jama halwar mo hono mum ala e Sénégal min ko hono mum ala e Sénégal cohlumi ɗum taki mbeɗa haala ɗum woni yidde ma ko ɗum woni yidde bande e bandiraɓe ma hol wasiyaji mbaɗata fewde rendo ngo e o kadi no jiiruɗa hikka ziyara o e rendo ngo mbeɗa wiiɗi yoɓe tinno hitande fof ina ɓeydo moƴƴude hitande fof ne ɓeydo yuɓɓude kono noon mbo ummini Cheikh Oumar ummorimo ɗum gonga ummori ɗum peewal ma Allah fewndu gueɗe muɗum ma Allah fewndu yata e dow mum ko te oɗo ziyara garɗo o min ñaago mawɗo leydi ndi yo wallu men leydi ɓeyda ganduɗa hoore ma halwar ɓeydo yajji ko arata ko wonta hejje halwar ƴeew yimɓe juulata koye dow godron julde dow godron ala garanti neɗɗo saɗa juule nder jama kono sa juule dow godron ala garanti hande o sahama tolniɗen wona saaha pewɗo ko saaha beñiɗo sa wone bedda juuli hen ma beñiɗo taw mo toon yana e dow ma taw fewani pittali ɗi mbaɗane garante mbaɗane mire mawɗo heeda e tali o mire mawɗo heeda e ladde mire mawɗo heeda e gueeci o wawa men fewnande rokka men teere gonɗo men funnangue o wawa ganduɗa hoore ma ɓeydede juma o so ɓeydama juma o ko on fayida min cohli min cohlani goɗɗum so wona ɗum kala ko ɗum waɗi so waɗani ɗum wannana ko min cohli ko ma golle ma Oumar Fouta mal
aldama hande ngam Umar o yumma soyani sabu dañi Umar koni rewɓe tinne beele dañen Umar alhamdulillahi rabbil alamina. ɓe mbi so dilli dilli wota ƴeewe ko dilli ko ƴeewe ko dillin ɗum ko ɓeɗo dilli dillin ɗum ko Cheikh Oumar gorko mo Fouta dillin ɗum ko ceerno Seydou Nourou Tall dillin ɗum ko ceerno Mountuga enen ñaagui Allah kadi rewde hoɗoɓe ndewi ɗo e rewde kadi e wadde kadi koɓe mbaɗi ko mbeɗa sikki ma taw eɗen ɗo guila dimanche holko ummin men e holko dillin men ko diini o holko ɓendu men e holko tiiɗu meɗen ko diini o eɗen jetta Allah eɗen jetta jiknaɓe men eɗen jetta sernaɓe men eɗen mbi kadi Macky Sall yo andu leydi ndi ko Allah e nulaɗo mum e Cheikhna Ahmadou Tidiane jogui ɗum e sernaɓe ɓe eɗen mbimo kadi en ɓeyda tan e ko haala ko toɓɓere nde fuɗɗanoma haalede kono ma en ɓeydu hen seeɗal eɗen mbiyamo tan wonko wino hakkillaji inen hen en jejjitani ɗum kono suwata wadde ɗum wadde mbiyen hay o waɗani ɗum noon Macky Sall o wino mo fewdu juma o wona joni o haalno ɗum kono ala hen ko suwi taw wadde te minen keɗomo minen gacci e makko hakkilli no min gaccirni e makko hakkilli so ummi min ndewe makko min poɓɓunamo min gullunamo min ñallanamo ladde min ñallanamo koɗo woni foof min mbalnamo kamen politicien ji 100% no min ballirimo ni yo wallir noon sernaɓe sernaɓe ala ko jogui so wona diini o ala ko ɓendi ɗumen so wona diini o ala ko cohli so wona diini o ala ko jiiɗi so wona diini o neɗɗo noon rimnata ɗum ko konngol mum wiide kami dimtiɗan tiiɗi ko rimdude e haala Macky Sall ko kalnoɗa ko mbaɗa ɗum ko ɗum min mbima ya wat ala ko ɓendi e men hannde so wona diini o min ñaguima ya wat ko mbinoɗa ko min salmini kadi kala garɗo ɗo en ji ziyare o kala hitande koko ɓeydi ɗo ha aduna o foof arat ɗo wona Fouta tan wona Dakar tan aduna o foof arat ɗo ye min salmini kadi mouvement o min salmini Babsi président fedde nde mi salmini kadi présidente fedde nde Dieynabo Ba e yaadiɓe muɗum eɗen gandi kadi so haala ceerno Mountuga haala ma en kaali hen so en kaali haala ceerno Mountuga ma en jaaha Fouta e funnague jehen ha to Diatar wuuro falingo ɓuuri soringo kandargal ceeloji lewre bela kam e koyle wirdi ceerno Mountuga Tall o woni Diatar duuɓi sappo wadde mbiyen o jangui toon wonko tawi toon wonko itti toon wonko andi toon wonko artiri ɗo e galle makko ɗo e Dakar hol gonɗo ceerno makko ko ceerno Hamidou ceernal sernaɓe waliyaɓe moƴƴo yummutanum sernaɓe ko ceerno Hamidou jangguini ceerno Mountuga ko en tolno e duuɓi sappo soko ɓurani duuɓi sappo ɗi kam eɗen gandi ɗum en woodi ceerno Mountuga janggi ɗum e Diatar ɗo galle ceerno Hamidou ɗo ceerno Madani mo Ségou janggi e Diatar ko toon janggi ha rondi arti ɗo e Dakar ummi ɗo hoto Ségou ha joni omo ar Diatar ceerno Hamidou Toksel ko Diatar janggi ceerno Madani hayno inniri ceerno Hamidou on ɓinguel muɗum kono wadde noon en beltanima kala garɗo ɗo eɗen gandi Diatar naɓe guila hanki ɗon gardia dole ɓe gaɗe dow konngol ceerno Mamadou en jii ziyare mbaɗowo Diatar ko konngol ceerno Mountuga kañum waɗi ziyare Diatar o Sénégal tour ala yahade Fouta so wona Diatar ko signature makko wonno université ha joni ko ɗum yahata ɗum nden noon waddi en beltanima foof en ñaaguima Allah kadi no ɓeydoten kadi ɗum ɗo yeri no ɓeydirto kadi kala hitande e teddugal en calmini foof en juurima foof en Baba Sy bonsoir. Madame Salmata Diop, donc je vous renvoie le salut. Oui. Nous sommes ici dans cette chambre féminine du mouvement oumarien pour l'humanisme, très heureux et comblé à la fois de ces braves femmes qui depuis le jeudi, je peux même dire pendant des mois et des mois, se sont réunis dans cet espace du Raw de Seydou Nourou Tall en guise de préparation de la ziara annuelle dédiée au vénéré Thierno Seydou Nourou Tall et Thierno Mountaga Tall. En prélude de cette ziara, vous avez retenu ensemble et vu ensemble que depuis qu'une Fat Place a été débattu un thème solennel et qui vient en son heure, il s'agit non seulement donc de la crise des valeurs, les gens ont perdu les repères et en prenant l'exemple de Alhaji Seydou Nourou Tall, qui a été un combattant de foi, qui a beaucoup lutté pour l'accession de l'indépendance donc du Sénégal, de l'Afrique d'une manière ou d'une autre. Nous sommes aujourd'hui en train de célébrer ces moments forts de l'islam.
dans ce milieu béni de l'islam, vous avez constaté ensemble que ça a drainé presque beaucoup de monde qui vient de partout à travers le monde pour vraiment commémorer la disparition de ces deux spirituels guides du Sénégal, El Hadj Seydou Nourou Tall et Thierno Mountaga Tall. Nous pouvons rien dire que remercier au passage ces femmes qui ont déserté leur foyer, qui ont quitté de pays en pays, les pays de la sous-région, la Mauritanie, la Gambie, le Mali, la Guinée, et un peu partout à travers le monde, de venir vraiment fêter avec nous ces journées symboles de l'islam, symboles de cohésion ethnique, symbole du dialogue des foyers religieux, symbole même des religions islamo-chrétiens. Vous savez que le Sénégal est un pays un et indivisible. Dans ce sens, donc, El Hadj Seydou Nourou Tall n'était pas en reste pour la cohésion sociale du Sénégal. Vraiment pour le bonheur que nous partageons tous. Cette année, le thème a été parrainé par la famille de El Hadj Malick Sy. El Hadj Seydou Nourou Tall, de son vivant, a dit s'il s'agissait d'un marabout, El Hadj Malick Sy me suffit comme un marabout. S'il s'agissait d'un fils, Thierno Mountaga Tall me suffisait. Et s'il s'agissait d'un talibé, donc El Hadj Mamadou Moussa Dar El Halaïb, donc on suffit comme un talibé. Cela veut dire que ces trois exemples intersectes doivent nous inspirer, nous les talibés, vraiment d'être au chevet et à rappel de ces personnes qui ont vraiment enduré leur vie pour que le Sénégal soit ce qu'il est aujourd'hui. Sur cela, vraiment, c'est des jours mémorables, c'est des jours de communion comme on peut le dire, c'est des jours de rassemblement, c'est des jours où le message a été adressé à toute la Oumma islamique de retourner ce qu'on appelle à leurs valeurs. Au passage, nous ne pouvons pas aussi ne pas remercier le président de la République qui s'est déplacé personnellement dans la famille de Thierno Mountaga Tall, donc aller partager les moments forts avec Thierno Madani Tall pour vraiment avoir un succès éclatant à ces journées dédiées à ces érudits islamiques. Donc sur cela, donc, il a participé pleinement dans tout ce qui peut aller au sens de la réussite totale de cet événement. Il a engagé le gouvernement dans toutes les structures à faciliter donc la tâche aux pèlerins qui viennent de partout. Et sur cela, donc, toutes les mesures prises ont été respectées et le président a donné son engagement qu'il va reconstruire la mosquée oumarienne qui est un bijou très important pour les Foutanké. Mais aussi, Thierno Mountaga Tall avait l'habitude de dire que la mosquée oumarienne, ou une maison de culte comme la mosquée oumarienne, tous les Foutanké doivent mettre leur participation, doivent mettre leurs mains. Et sur cela, vraiment, aujourd'hui, après une conférence très riche d'enseignements sur la vie et l'œuvre de El Hadj Seydou Nourou Tall, les Foutanké ont donné leur allégation à Thierno Madani Tall et leur engagement qu'ils vont contribuer pleinement à la réussite de la construction de la mosquée. Donc à la suite même de cette ziara, les travaux vont commencer. C'est un honneur pour nous, c'est un honneur pour la Oumma. Le mouvement oumarien que je dirige, je félicite les braves femmes, les Amazones oumariennes, les Amazones qui reçoivent les pèlerins qui viennent de tous, les Amazones qui sont ouvertes, qui sont vraiment omnibulées par une seule chose, l'efficacité, largesse et l'effacement. Ils n'ont aucune abnégation qu'Allah subhanahu wa ta'ala, qu'à la fin de cette ziara, la baraka qu'El Hadj Oumar a toujours épargnée à travers l'Afrique, étant un intégrateur africain, qu'elle se répand sur nos familles et nos enfants. Et le Sénégal reste toujours ce que le Sénégal. Vive le Sénégal dans son intégration. Vive l'islam magnifié par El Hadj Oumar qui a toujours pris son baptême de pèlerinage du Sénégal par le Yémen, l'Arabie Saoudite, le Beit el-Muqaddas, jusqu'à revenir encore sur le Sénégal toujours, laisser ses prédécesseurs, laisser ses disciples et sympathisants, laisser ses talibés, laisser ses descendants à continuer sur la trace de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala, qu'il nous bénisse, qu'il nous profite de ces moments forts, les pèlerins qui viennent de partout. Venez en paix, trouvez la paix, retournez sur vos pas en paix. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum, musidɓe yeɓoɓe télévision Vision Africaine TV.
moni kala moɗon salminama inde manama kadi e yettode sikki ala ha hande noon koye e yuɓɓingol ziyara omarienne gonɗen ene hawri noon hande e ɗum ko ganduɗa kañum woni ñalawma tataɓijo julɓe gimmorima partout ngari malinaɓe ngari guinenaɓe ngari hay murtaninaɓe kay keedani hen caggal mi totoma ganduɗa kañum woni jajawɗe mbawi wiide ñamowo ñebbe o ceerno abdourahmani kanko ne o yimmima ha Mauritanie ngam tawtorede oɗo ziyara totten mo konngol tan beela wawa artanden e ziyara ceerno Seydou Nourou Tall kono kadi ko ziyara ha hande ceerno Mountaga Ahmad Daha Tall. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bandiraɓe julɓe on calminama e boni kala e moɗon kadi salminama inde muɗum e yettode muɗum. Min calmini julɓe ɓe pop ɗo ɓe mbawi wonde e dunde babaɗum nde foof ko wona ko ɗum ko bandiraɓe moɗon Darel Barkanaɓe on Abdourahmani Saïd Idrissa Dia e ceerno Idrissa Dia en ko kamɓe e délégation mabɓe ummiɗo guila Darel Barka faade ɗo e Dakaru arde ziyara la Seydou Cheikh Oumar. Ziyara hikko eɗen mbawi wiide kala no ziyara wayanno ko ziyara hikko o ɓuuri hewde doole ko ziyara hikko o ɓuuri wadde programme ziyaruji jawtanoji fof ne mbaɗi programme uji kono hono ziyara hikko ne yuɓɓina no feewi e guila to banggue jippuɗe ɗe e guila to banggue organise to banggue to no yimɓe jurdoto e to banggue ko watte askaruji e to banggue ko watte silkeji en hikka eɗen mbiya ɓuuri hewde doole kadi ceerno madani hanki e haala muɗum o wi wonde kala ko ɓamno arde e ziyara kala ko ɓamno waɗede ziyara tawi ko ziyara la Seydou Nouro hikka ɓuuri hewde yimɓe ene heewi yimɓe ha ɗo ganduɗa ene seeki aada wonko innama aade wawa haalde hen ɗum noon bandam ziyara on e metti haalde nde wonno jamanu o notimo no feewi no feewi no feewi o wona bewɗo haalde to banggue yimɓeɓe noɓe mbayrini e programme o no wayrini so wiyama ceerno Seydou Nourou Tall hollo seeɗan faagu mbawɗa wadde mo eyyi so wiyama Nourou Tall Alaji Seydou Nourou Tall so wiyama noon ko aduna foof inna saabu Alaji Seydou Nourou Tall gurdam makko foof e dendagal ko wuuri e aduna o wuuri ko duuɓi temedere e sappo e jeegom duuɓi temedere e sappo e jeegom ɗi Alaji Seydou Nourou wuuri ɗi foof gurdam makko fof waɗi ɗum ko islam gurdam makko fof kadi o waɗi ɗum koye tijaniya Alaji Seydou Nourou ala so wona Allah e nulaɗo mum e Seydina Cheikh Tidiane e Cheikh Oumar Foutiyou Alaji Seydou Nourou kala ko golli koye ɗeɗo jamirojo yahata Alaji Seydou Nourou eɗen mbawi wiide ko aduna o foof ha tengti noon e leydi men Sénégal Alaji Seydou Nourou ene jeeya e ɓurɓe darade yo Sénégal jeeyi hoore muɗum 1959 ndo wiyete wonde walla 1960 1959 e 60 le Sénégal jeeyata hoore muɗum Alaji Seydou Nourou Tall en jeeya e waɗɓe feere ha Sénégal jeeyi hoore muɗum ene jeeya kadi yaɓɓuɓe koye mumen jeeyi ha to général de Gaulle kala ɗum pour Sénégal heeɓa indépendance hoore muɗum Alaji Seydou Nourou jeeya e ɓen wadde so wiyama Alaji Seydou Nourou firti ko aduna foof so wiyama Alaji Seydou Nourou firti ko Sénégal foof Alaji Seydou Nourou o wodanani tan Sénégal ala o wodani ko aduna o foof saabu no darnini Sénégal ni ko noon o darni leyɗele keddiɗine Alaji Seydou Nourou haala muɗum ne satti haalde nde wonno ko neɗɗo mo ganduɗa ko maayo haala muɗum weeɓani haalde eyi machallah Seydi Dia golle ma jooɗi peewi so tawi annene holko mbawɗa hen ɓeydude relation walla mbiyen jokkodiral gonnogal hakkude El Hadji Malick Sy e ɓe ɓe ganduɗa kañum goni la famille omarienne eyyi ɗum kam ko wattami ko adi fof mi salmini bandiraɓe fof mi salmini télé o kadi aussi ko Chouaibou Saïdou Dia mbiyetemi to Darel Barka ummini ko banggue Mauritanie mi salmini ɓe garduɓe ɗo ɓe eyyi ko wattete hen ɗum ko Alaji Saïdou Nourou hakkude Alaji Saïdou Alaji Malick ɗum ko jiiɗi ko yumma e baba a wasino ɗo on galle e ko heddi ko yentude hen ko Allah jaɓanen ziyara o yo Allah jaɓanen ziyara assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh noon min kadi mbiɗa wawi wiide kadi ko neɗɗo kadi e almudu muɗum walla ala ko jikanaɗo e ɓiyum mbiɗa wawi wiide ko jikanaɗo e ɓiyum goni ɗon saabu Alaji Saïdou Nourou o ari e Alaji Malick kombo huftudin to banggue gande men kanko wiyete zahira fiqhu kam ɗum kam komo huftudin o janggi o ummi ko Mali o toon janggi Qur'ana makko hawde heeɓi ko heɓano e Qur'ana o arti ɗo ɓoggue ɗo ceerno Mouhtar Sakho ɗo ko ɗon o janggi ko wiyete ilmul fiqhu ko gandal fiqhu ko wiyete shari'a ko ɗon o janggi ceerno Mouhtar Sakho haw timmini o ari Alaji Malick o ari muɗum komo timmini ko ilmul fiqh kono caggal ɗum Alaji Malick waɗimo tarabiya kam o tarabini Alaji Malick haw heeɓi koye Alaji Malick wadde hakkude galle Alaji Malick e galle Alaji Seydou Cheikh Oumar eɗen mbawi galle goto woni ɗon ko jiiruɓe yumma baba no ceernajo wini ko kañumen tan goni ɗon ay saabu Alaji Saïdou Nourou rahmatullahi alayhi e Serigne Abdou Diane o jaggirnoɓe tan wonde ko ɓesgu makko woni ɗon kala ke Serigne Abdou ne waɗa walla kala ko Khalifa Ababacar ne waɗa koma disno Alaji Seydou Cheikh Oumar ɗum noon goto mabɓe fofo eɗen jaggi keddiɗo wonde ko galle goto no pamirta e kamɓe ɗiɗo foof galleji mabɓe galleji gooti Cheikh Oumar e Alaji Malick Sy fof
machallah seydi Diahy ko noon ɓe ƴetti pellital fewnide oɗo juma beele murtannaɓe ne keeɓi wadde hen koppare a jarama e namdal ngal namdal ngal mi weltima hen kadi ngal ɗo namdal eɗen mbawi wiide ko ngal ɓurnagal a wona pifnide ngal juma o no mbiɗa ni ɓe ƴetti pellital nana wona joni guila rawane koɓe ƴetti pellital pour fewnude juma o ɗum ne kadi murtannaɓe ne keɓni yidde fewdirde juma o so Allah jaaɓi inchallahu taala hayso wona ƴettude pellital kañumen tan mbaɗa doole mumen fof e juma he ma ƴettu hen kam ko mbawi kam mbaɗa e doole mumen e juma he aɓe jogini ɗum pellital so Allah jaaɓi inchallahu taala awrasta min ba'dikum nur alhuda karaman ما زال يسري بزهر من ذرياتي تشرن سعيد النور كان كوني أورثت من بعدكم نور الهدى كرما ما زال يسري بزهر من ذرياتي هم البدور التي تهدي العنام هدى هم البهور التي تنمو بخيراتي هم النجوم التي من يمن دالئها أبدالنا سعد في كشف الملمات شر سعيد النور ونسعد سعودي سعيد النور ملجأنا وملجأ الكل في كل ضرورات يا صاحب الوقت مشهودا فدائله قطب الزمان الذي يهوي الكرامات شيخ شيوخ دالي للخلق قدواتنا فشيخنا عمر نور الولايات شيخ شيوخ دالي للخلق قدواتنا فشيخنا عمر نور الولايات يا صاحب الوقت يا منصور يا وزارة يا شيخنا يا ولي يا الله يا عمر شيخ شيوخ دالي للخلق قدواتنا فشيخنا عمر نور الولايات اللهم